assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe hettoɓe galle men galle union des peul fulɓe tv mi salminima mi juurimon mi ñagnimon jaam hannon ko en araɓe ɗo e ñabbu kes biɗeɗo coronavirus holɗum woni coronavirus ko ñabbu bonɗo barowo jawɗo ko raɓat ni denirol way ni ko noon ñabbo way mbo layat ɗum noon coronavirus ñabbo sika ari e ma ɓandu ma wulat haɗa ɗojju ndunku ma na muus ɓandu ma na muus ko ɗum woni signe coronavirus noon immi ko to Chine wuro wiyeten Wuhan province biteɗo Wuhan meɗo e Sénégal walla mbiya Afrique ko 4 pays woni ɗum woni Sénégal e Égypte ina wonde Nigéria ina wonde Tunisie te toon fou ala hen ɓiɗɗo leydi gonduɗo hen so wona koɓe addanaɓe hay Tunisie koɓe addanaɓe mais noon ɓe ndeɓe Tunisieji e ɗum noon Sénégal noon ko français adi ɗum ɗo 2 cas woni ɗo e Sénégal e ɗum noon bandiraɓe tedduɓe mbiɗa renten siko neɗɗo ene yalta galle mum yo ɓuɓto ha laaɓa lawa juuɗe mum ha laaɓa waɗa masque e ɗum noon kadi haala heew ko usten débat ji kewɗi usten ndendente ko e tataji e Dakar Dem Dikkuji fof usten e mbatten ko buuhalante ɗe gueɗe fof usten kadi deeni wawani neɗɗo yo neɗɗo toto neɗɗo junggo sa wi neɗɗo assalamu aleykum o wiyma wa aleykum salam ala ko ɓuuri ɗum mais kanta tottirde junggo ɗum ko aada tan mo gandanɗa heɗama mbaɗa hemi yuudi tan heɗen continue aada men ɗum noon bandiraɓe tedduɓe nden coronavirus o sukaɓeɓe siɓeɓe ñaama yoɓe law juuɗe men ha laaɓa mawɓe sikeɓe ñaama yoɓe lawɓe juuɗe men ha laaɓa e ndentaɗen débat ji kewɗi ndenten saabu débat saabu coronavirus ko fofanoma ko fofan ɗum reɓirata e ɗum noon bandiraɓe tedduɗo o ko guiɗmon sehil moon Mouhammad Nasarallah on calminama on juurama on ñaganama jaam ɗo e diwan Dakar lamorgo Sénégal on jarama pra